page 501 ka tafsir al-Qur'an 2 e sura 45. qul wi an lilladina wonande ɓeɗo amanu gomɗinɓe yaghfiru yoɓe yaafo lilladina ɓeɗo la yarjuna tawɓe tijjaki ayyamallahi hawroygol e ñalaɗi Allah ɗin liyajziya fiyo yoɓoye qawman yimɓe bima kanu sabu ko ɓe laati kon yaksibuna ɓe faggito. kono kala aya ka yiwɗon no windi pardanugol heferaɓen yon anduɗen ayaji fo montama. man amila kala golluɗo salihan ko moƴƴi fali nafsi ko hoore makko o gollani, wa man asaa kala bonnuɗo fa alayha yanta e hoore makko. thumma ila rabbikum refti ko faade ka joomi mo turja'una on ko ruttete ɗon. walaqad atayna gomɗi min okki bani israila alkitaba defterne wal hukma e fahama on wan nubuwata e annabako ngon. wa razaqnahum min askaɓe min at-tayyibati immorde laaɓuɗi dagiɗi wa faddalnahum min ɓurni be alal alamina hoore tagi fo windere maɓɓe. wa ataynahum min okkiɓe bayyinatin ɓanganduyeji min al amri immorde fiyake ɗen famakhtalafu ɓe lutondirano illa min ba'di ma ja'ahum sona ɓawo arde ɓe al ilmu gandal ngal baghyan ka bewre tum baynahum hakkunde maɓɓe. inna rabbaka ndu jomma yaqdi o ñawoya baynahum hakkunde maɓɓe yawmal qiyamati ñande dargal fima kanu fi konko ɓe laati fi e muɗum yakhtalifuna heɓe lutondira. thumma ja'alnaka refte men waɗuma ala shari'atin e dow sharia muhammadu an e mofte maɗa ɗen minal amri immorde fiyake dina kam min waɗi on e laawol min waɗi on e luwaji fattabi ha jokku on sharia wala tattabi wata jokku ahawa alladina beleɗe ɓen yimɓe la ya'lamuna tawɓe anda. hari ko nelaɗo wolana hande ko ammo tafsir on janga e tawde mum ko an wowlana. innahum no kamɓe lan yuhnuɓe nafataɓe dunci an kay maɗa minallah immorde Allah shay'na hay e hunde si Allah fokkitima lettude ma Allah fokkiti moƴƴade ma. wa inna zalimina ndu no toñoɓe ba'dum yoga e maɓɓe awliya o ba'dum no weldiɓe yoga. wallahu ko Allah waliyul muttaqin woni giɗo huloɓe Allah ɓen. hada nde ɗo alqur'anare basairu ko nde darorgal linnasi wonande yimɓe ɓen. ala jango alqur'ana ron kayide ellaji mum ko so jaɓi ittude ma ko so jaɓi ɗiyude. wa hudan ko nde peewal non kadi wa rahmatun ko nde yurmede li qawmin wonande yimɓe yokkinona ɓe no hoolo. am hasiba alladina ka sikkuɓe ijtarahu sayyiati on ɓe faggitade boniji an naj'alahum wonde men waɗa ɓe kalladina wano ɓen amanu gomɗin ɓe amilu salati ɓe golli golleli moƴƴi sawa an hara hino fota mahayahum gurdam maɓɓe ɗa wa mamatum e mayde maɓɓe nde. si ɓe sikki ɗum ɓe sikki fenande sa aboni ma yahkumuna konko ɓe ñawde ka hakkillaji maɓɓe. wa khalaqa allahu samawati Allah tagi kammuli ɗin wal arda e leydi ndin bil haqqi sabi gonga wali tujza e fiyo yoɓe kullu nafsin kala wonki bima kasabat koki faggiti ko wahum kamɓe la zulamuna ɓe toñatake wayliten. afaraita ay aliman ittakhadha on jogitiɗo ilahahu reweteɗo makko on hawahu ko welatamo wa adallahu llahu Allah subhanahu wa ta'ala kadi majjinimo ala ilmin e dow gandal wa khatama o fermi o noti ala sam'ihi e dow noppi makko ɗin wa qalbihi e ɓernde makko nden wa ja'ala waɗi ala basarihi e dow gite makko ɗin ghishawatan cuddi majjere faman yahdihi ko humboni fewnowo oɗo min ba'dillahi ɓawo Allah subhanahu wa ta'ala. ala afala tadhakkarun e on wajitotako. wa qalu ɓeni ma hiya ɗum wonali illa hayatuna duniya sona gurdan amen aduna namutu meɗen maaya wana haya meɗen wuro ɓeno jibine ɓeno mayde wama yuhlikuna ala men halkude illa dar sona jutugol jamanu ngu komo wuuri ha ɗum ɗon waramo. wama lahum Allah wi ɓe fenayi alanaɓe bidalika ko ɓe woli ko min ilmin immorde gandal in hum ɓe wonali illa yazunnuna sona ɓe sikka. wa idha tutula si jangama alayhim e dow maɓɓe ayatuna ayaji amen ɗen bayyinatin ɓanginade ma kana latata ko hujjatahum hujja maɓɓe on illa on qalu sona ɓe wi'a tun itu awa adde bi abaina babiraɓe amen maynoɓe ɓen ko dalilu on fof no in kuntum solatke sadiqina ko gongam. wuli yetoɓe Allahu Allah yuhyikum woni ko wurni on summa yumitukum refti o waray on summa yajma'ukum refti o moɓidiroya on ila yawmil qiyamati fa'de ñalande dargal. la rayba fi sikki wala ñalande walakin nakonitum akthara an-nas ko ɓuri hewde yimɓe ɓe la alamuna ɓe anda. walillahi ko Allah waɗani mulku samawati laamugol kammuli ɗin wal ardi e leydi ndi. wa yawma taqumu as-sa'atu ñande dargal ngal dari yawmadin dan ñande yahsaru perday almubtiluna bonnoɓe. wa tara ayay kulla ummatin kala mofte nden ñande jathiyatan harano jicci e hori koppi mum ɗi. kullu ummatin kala mofte tudu'a ɗe noddete ila kitabiha faade jangugol tarkuru ka golle majji o min diɗo. Allah wi al yawma hande tujzauna on yoɓete ma kuntum konko laati ɗon ta'maluna hiɗon golla. hada
be inna sibe jangi be inna di hada kitabuna padi talki amen kadine Allah taala hada awadun do kitabuna ko talki amen dinni yantiqu di yawtay alaykum edumon kala ko hudum bil haddi wondude gonga ko alday to nyugol inna men kunna men lati hari nastansi ko meden windude ma kuntum konko laton ta'maluna e don golla fa amma alladina amma ben amanu gomdim bi amilu salihati bi golli gollel moddi fayudkhiluhum rabbuhum jom mabbe naada be fi rahmati e der yurmede makko ne kadhalika dum do huwa al-fawzul mubin woni malal mawnu gangal wa amma alladina amma ben kafaru yedbe be innane afalam takun elata noki ayati ayi anden tutula alaykum harino jangeteno e tawde mo on fastakbartum mawnintini on wa kuntum lati don qawmani be mujrimina bombe wa idha qila harisi wi ama inna wa'dallahi wonde fodore Allah den haqqun ko gonga wasa'atu darngal ko gonga la rayba fiha sikki ala wo e mum qultum wi on qultum jabo do wonde manadiri masah menen men anda ko wiete darngal inna zunnu menen me wonali meden sikki fi darngal illa zannan sona sikki jitum wa ma nahan me wonal bi mustaqinina holibe